puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniyaa. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala, jambaal ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗaliru meende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo naasaande 17 bowte hitaande 2020. Ɓataake men ko faati e cellal ɓalli. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, to karallaagal ŋarɗungal ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, gorko mo Lukseyba Gorgol. Eɗen nganndi kala ñande naasaande, njiɗɗen haalde ko cellal. Hay so en ngalana ɗum humpito, en etoto. Nde tawnoo mo etaaki, mo ekkitaaki waawata. Nde tawnoo renndo yonnata ɗum ko ɓeen ekotooɓe haa renndo waawa faamde ko joomum njiɗi wiyde. So tawii renndo accaama, ɗaaniima, ko ɓuri waawde haaleede, haaletaake e renndo tan, ngoon renndo wonata ko renndo daɗaango. Ɗum noon, tinnoɗen, kaalen, kaalden e koye men, kaalden e ɓesnguuji men, kaalden e galleeji men, mbasiɗen koye men, nde tawnoo ko en yamiraaɓe e deftere Allah teddunde, yo en mbasiyo yimɓe ɓe, yo en mbaajo koye men, yo en pindin koye meɗen, nde tawnoo neɗɗo so a findini ɗum, pindinɗaa ko hoore ma. Ɗum woni konngol ngol fulɓe mbino, mo adii ma e suudu wii ma reeno jaalal, ko findinde woni ɗoon. Wonaa tan haa hannde jaalal ngal nana hakkunde tiba walla nana hakkunde tiba, so a arii tan mbuɓɓoɗaa heen, alaa. Ko wiyde ma fin, waani, reentor ni heen ko huunde moƴƴude. Ene moƴƴi e kala sahaa baaba galle walla neene galle walla kaaw galle walla mawniraaɗo galle walla maama galle walla ni mawɗo galle nodda ɓiɓɓe galle kala sahaa findina ɓe. Nde tawnoo ko ɓurmi wiyde ko, jeewte men yo ɓur wonde findinde, findinde yo ɓur wonde findinde. Waaj ko huunde moƴƴunde so tawii ɓerɗe ne mbaccoo hannde, kono ɓerɗe so mbaajaama mbaccetaake, ɗemɗe ɗe ngoosi eskey, peɗeeli ɗi petto, haaɗa ɗoon, haɗi joomum ruttaade e ko waajaa ko tan, ko ummaade ɗo jooɗii ɗo. Walla joomum ne waajo, ko waajotoo ko alaa e ɓernde mum, alaa e galle mum, alaa e hoore mum. Ko yonti tan mboɗo haala e ɗemngal am, mboɗo haala yimɓe ne nana. Jooni noon, holko woni nafoore men findinde en? Tawnoo findinde hannde ɓuri waajaade. Ɗo aduna o yaarata ɗo, njaaden aduna he, pindinen koye men, pindinen e aduna o. Taw ene yaadi e koye men, en ndaɗaaka. Sabu so tawii neɗɗo finii tan, mboɗo ɗamini ko fotnoo waajeede ko nana e nder pinal he, way kono ñawɗo adde hôpital, o ñaamataa, o yarataa. Fodde ko ñaamataa, o yarataa ko, ay watte e perfusion mo watte e ɓanndu makko, naatoro e nder makko kisa laawol gootol, wona ñaamde nde e njaram ɗam e safaara o pop, e ko fotnoo wonde piqûre ko fof loowiima e nder makko kisa laawol gootol. Ɗum noon, pinal ko noon wayi. Saɗa findinde neɗɗo, waajo naati nder, jeertinde naati nder, pap naati nder. O nawora pop, nde tawno lampa jeynoto ko aduna o kala ko pinal. Neɗɗo so fini tan, hay so janngani, alhamdulillah, o yeynoto lappi pine ɓamtare makko ko ɗo wawi wonde pop. Ɗum noon, ɓiɓɓe fulɓe, nanoɓe fulfulde ɓayde ko ɗum kalaten, mbatten haqqillaji men e cellal. Eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala, walla ɗiɗo duuɓi kala, rafiji kewɗi jillima e nder rendo men, ha ganduɗa en ceerani e haalde e kala saaha. Yeddi tan jahe hôpital uji he. Jehe e hôpital uji he laaron. En gona jooɗiɓe eɗen kaala. En gona jooɗiɓe eɗen kaala. Jaafuɗo noon dirmali ɗi keewi. Wonno gonɗen koye dañde reedu. Neɗɗo sen daña reedu tan dirmali keewat. No reedu haali bani. So tawi woni oɗon jiɗi famde ko kalten ko tan, jehe hôpital uji. En gona jooɗiɓe, ke en yahooɓe hôpital uji eɗen laara. Kadi eɗen jewtida e ɓen ñawɓe, e ɓen ñawraɓe wonɓe hôpital uji. Kala, ɗo naatɗa e hôpital uji e, mo calminɗa jam waali kala wiyete yawru mbaale jam. Jam weeti yawru mbiyete jam. Jam ñalli yawru ñalle jam. Jam hiiri yawru kiire jam. Yo Allah rokku jam, amina. Holko addi ɗum? Addi ɗum ko eɗen mofta ñawɓe ha ñooda bina kollen docteur eɓe. Addi ɗum ko eɗen jeebo ko wiyete négligence. Eɗen jeebo, eɗen jogii yeebaare mawnde e ñabbuuji gonooji e nder men haa wonta ñawyal manngal. Aɗa tohñoo gite haɗe ngumnuma. Ndonka yeeyde nagge ma, walla mbaalu ma, walla gertogal ma, walla aan mbaɗa feere fof, ko dañƴa ko mbasa wiɗa ɗo sooda ɗo heen no wutte jooɗɗo, njaha cafra gite ma ɗen. Hedde aɗa tohño, aɗa sulmo, aɗa sulmo, aɗa tohño, aɗa wubo, haɗe ngumora. Wonta ko ma o oppire kadi. Ndeke ɗum ko négligence wiyete. Ko yeebaade huunde wiyete. No neɗɗo yeeborto diine mum, walla yeeborto nguurndam mum ni, ko noon ne kadi neɗɗo yeeborto cellal mum haa jibinan ɗum goɗɗum. Neɗɗo fotaani yeebaade, wayi kono jamiraaɗo yo reen nokku, yeebi haa nokku o boni ni. Holko wiyata? O ŋaañoto hoore tan o deeƴa. Omo fadi haa kuulal fawe e dow makko, te no waawa salaade ngal. Neɗɗo yeebotaako diine mum. Fatiha ma a yeebotaako. Sumoore fawtoonde a yeebotaako. Sallige ma a yeebotaako. Juulu ma a yeebotaako. Dewal Allah ma a noon foti kadi a waawa yeebaade cellal ma, woto yeebo. So ñiire ne feɗɗa ne fuɗɗo muusde hannde, ɓuumna janngo muusa hannde, jooɗo yontere muusaani, woto wi ma taw won ko ñaamɗa tan, ay nanas ala. Ya ƴeewoy dentiste, kettuɗo e on fannu o hannde, ƴeew mo. Mbasa wiɗa aɗa sodo tan tindinooje. Waɗi heen laa en, waɗi heen ñamako en, waɗi heen jaɓɓe en. Mbasa wiɗa aɗa roofo ɗon, ala. Ya ƴeewoy kettuɗo e on fannu o, o ƴeewa holko saabi ñiire nde, ande muusa hannde ne jooɗo e yontere nde muusaani, ko waawi wonde ɗon ko fof o ittan ma ɗo ko ɓuri yaawde. O walluma e ko ɓuri yaawde. Haade wontandema ɗaccal budik badak, moɗotaako, wukkittaako, ara haa yetto won nokku, watta feŋde haa muusa, haa nannga hoore ma, ndonka ñamde, ndonka yiyata keeda baŋnge ñoobi gila ɗa. Wonta kadi safran ma ko 10,000. Taw ngannduɗaa, hay so a yettiima to docteur o, 2,000 waawno safrude ɗum. Ɗum wiyete, maladie, négligence tropicale, négligence. Woni ñabbuuji mbaɗaaɗi négligé haa ngonti hankadi ni ñabbuyal manngal e dow ma. Ɗum woni ko fulɓe mbiyata safro gila gertogal ne waawi safrude, mbasa ɗaccude haa yettoyo ngaari. Haa yetto ngaari. Aɗa jogii reedu muusandu. Sahaa fof ne muusa kono ɓuumna. So a yari ndiyam ɓuuɓɗam tan saɓora, walla so a yari ngulɗam saɓora, walla so a waɗi ni saɓora. Kono noon, aan ko ma saɓora tan ndeeƴa. So irtima kadi lelɗa walla ndeeƴa. Aɗa nehiri ɗum noon, teeni rafi o ne mawna. Teeni rafi o ne mawna. Rafi wayi kono e ɓinngel jibinangel jooni ni. Kala ñalawma ene ɓeydo mawnude seeɗa, ene ɓeydo rafine ko noon ya ha yetto won nokku, ay juukma, foolma. Taw ko an nehno ɗum. Hay goto Allah addani e mum rafi tan mulup, so wona taw ko rafi mayde. Mayde tan arata pep, tan leloɗa, gasi. A wonta dillo, a wonta daal, a gasi, a gayni, a yeehi. A gasi, a laaɓi. Kono kala rafi mo Allah addi e neɗɗo, rafi o fuɗɗori ko seesa. Ha fuɗɗo wadde taaɓal seeɗa, ha fuɗɗo wadde yaakindade, ha fuɗɗo wadde taaɓe, ha fuɗɗo jawde, ha fuɗɗo ñekkude, ha fuɗɗo dogde. Hankkadi o gallinma. Ko noon rafi wayata e neɗɗo. Ha tenti noon koreji men wonɓe e dowri ndi. Jomum ne woni e nder ladde, ne wonde joom suudu mum, walla joom suudu mum wonde, wonde, wonde ɓiyum, ɓiɗɗo sellani nan ɗon, oɗon keɓi ɗo, oɗon jiime mum, oɗon ɓokka ɗum, oɗon mbifa ɗum, ma saɓor hande, ma saɓor janngo, ha yetto won nokku mo ganduɗa, taw so nawin ɗum law, ene wawno dañde hen aafiya. Keɓon toon, oɗon kaɓɓi hoore nde tan, oɗon jiime muɗum. Oɗon jiime mum tan, oɗon ɗacci. Mawɗo nayejo nan ɗon leli, oɗon jiime mum tan. Ma saɓor, ma saɓor, ma saɓor, ma saɓor. Ndeysan, jomum ne wonde musalla mawɗo, sabu ñabbuji nani nder ɓandu ya heewi. Wona ɗon ha yaltoro aduna. Haade mum yaltude taw haaɓi, tampi, kañum fof o woni kala ɗo woni. Taw ganduɗa, aɗa rewi kene fota wonde 40 nagge, walla 100 mbaalu. Nene ma nana leli sellani, a safata ɗum. Ma saɓor, ma saɓor, lelo ha ɓooya anda so ummaki, galle o ñamata, ummo sippira hen, ndeysan, wawana, wawa. Ummo sippira hen, wooda ko waɗi, yimɓe ɓe ñaama. Rutto ko lelo, kañum hoore he ñamde ñamata lelo tan. Kono ngam anje galle o wasa ummo sippira hen, walla baaba nan ɗon tan leli, ɓiɗɗo nan rewe jawkal, baaba o miijotako yo jawkal kal wooda ko itta hen safroyo, ala, lelo tan. Ene wonde musalla mo ganduɗa, wawa he haalde, kono noon ɓernde nde nan haɓɓi ha tiiɗi, ene wonde oɗon musal, lepta fittandu mum gila no wuuri. Lepta fittandu ma gila ɗo wuuri. Ɗin ɓatakuji kala nan ɗo hen e jeese men. Ha tenti oɗo hen na ɓatake cakkitiɗo mo keɓɗen welede Allah e makko o yalti aduna. Kono ɓatake iwi koye koddiɗo makko, ala no ɓe mbaɗani. Aɗa jogui jawdi, darindi. Koddiɗo ma hay so tawi woni jogui haalis, wawa safroyde ma, safru hoore ma. Allah addirɗe ɗo daabeje ko ha cafren koye men. Allah addirɗe ɗo daabeje ko ha kumten hen haajuji men, wona ha daabeje ɗe kumta haajuji men e dow men. Daaba humtata haaju e neɗɗo, ko neɗɗo humtata haaju e daaba, sabu Allah rokki haqqille ko neɗɗo. So Allah rokkima haqqille, jab o rokkima haqqille, kutoroɗa haqqille o e mbaadi no wiiri an joom haqqille, ko an kaaldumi, ko ala haqqille ko, ko an dokkumi, hutoro ɗum naftoroɗa gila ma yani. Mbasa accude ha maya tan, joomen haqqillaji ngara, nanga daabeje ɗe mbaɗɗa kañumen ɓuurma haqqille, ɓe kirsa, ɓe nduwonoma, ɓe ƴakka tewo, ɓe jaaha. Tawa a anda ko tawoyɗa. Mbatten hen haqqillaji men no moƴƴi. Ha tenti noon rewɓe ɓe, bangge rewɓe ɓe ɓuuri wawde moftude rafiji cuuɗiɗi e nder ɓalli. Tawno hande o sa ƴeewi rewɓe ɓe, sa limi hen 100 pop, ma taw ko hedde joyo walla tato woni hen mo rafa, heddi ɓe fof ko dafa. Heddo noon ko jomum haala walla wasde haala, kono won rafi mo suuɗi nder. Won rafi gonɗo e nder mum, ene tampina mo saaha kala omo sali haalde, wona hunde moƴƴude. Rafi a haalat, rafi aybinte, rafi suuɗetake, rafi aybinte. Rafi hersinaki, ko Allah addata, no way siforade fof. So tawi a suuɗi rafi ma ar saaha goto ma o feeñ. Saɗa wela, saɗa metta, ma o feññin hoore makko, o feññina hoore makko no ɓuri sofirde. Rafi o feññinira hoore mum no ɓuri sofirde, no ɓurani yoɗirde, sabu o feññinirte hoore makko koye saaha nde a wawana hoore ma. Ala ko mbawanɗa hoore ma haydara. Wona to banggue sodde ordonnance, wona yiide docteur, wona wadde analyse uji, wona ñamminde hoore ma, wona yarude hoore ma, wonta ko neɗɗo goɗɗo gonnoɗo sara ma, ma a haaldatano ma tikkodirɗa, mo cikkuɗa ko gaño ma, kam wondata e ma ne ɗoftuma, ha ɓooya goram jiila hoore, goya, mbimi mi anda fof joɓanmi kaari. O, a anda ko joɓatamo, saabu on beldano. Joni noon omoni wondi e ma, omo acci haaju makko kala omo rewe ma, omo safro e ma. Soit ko nawle, soit ko ƴeeke, soit ko fasiraɗo maɗa, soit ko neɗɗo mo bannoɗa gaño ma, soit ko neɗɗo goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo. Heddo noon, yimɓe ne jelonoma, neɗɗo mo haaldatano e ma, walluma. Neɗɗo mo bonodirnoɗa, wooda ko waɗi hen, goto fof wooda ko waɗi hen. Ɗum noon, belodiren enen fof tan, hade on ñalawma e yontude. Rafi nehetake. So wonko puɗɗiɗa teskade e hoore ma, taw wona aɗa ñaami hunde tan, ɗo ne kikiɗe teskiɗa, ɗo ne kadi moƴƴi yimɓe tesko. Wonko ñaamata tan, ɗo ne hirde feeña e ma puƴe, walla ɓandu ma ɓuuta, walla yeeso ma ɓuuta, walla gite ma ɓuuta, walla reedu ma hifa, walla daña hen caɗele, walla reedu ma doga. Fo tesko, ay ñaamde tesko. Wonɗo koɗotoɗa ñaama hunde, nde addanma hunde tesko ko ñaamɗa ko. Kono ene woni yimɓe teskotako nde tawno koɓe keewi fof ɓe ñaamat. Ƴakkaɗa, ƴakkaɗa, jaraɗa, ñaamaɗa, guilñotoɗa. Hankkadi ko kuninan tan dilla. On noon, wonko heɓata ɗum o andata, sabu wona yimɓe ɓalli ɗi jaɓani, wona liɗɗi kala. Wona lingu fof ñaame, ko gonga sariya ne dagnani en lingu kala ko woni e ndiyam yo ñaame. Kono noon won hunde nde a ñamata, sa ñaami, pattina e ɓandu ma. Wonɓe ñamata tew nagge, wonɓe ñamata tew jawdi, wonɓe ñamata tew gertogal, wonɓe ñamata yay boy, wonɓe ñamata lingu wongu, wonɓe ñamata ndanew, wonɓe ñamata safdu, wonɓe ñamata yeet, wonɓe ñamata tuufa, wonɓe ñamata yohos, wonɓe ñamata goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum ene wayno leydi. Ndeke noon wona ñamde kala yahata e ɓandu neɗɗo, sabu enen pop en jiidani ƴiƴam. Woni hen ƴiƴam men ko ni, woni hen ko ni, woni hen ko ni. Ko en tagori Allah, kono en gona neɗɗo goto. Ɗum ne moƴƴi, ganden ɗum. Ɗum noon firti ko wona ko keɓɗa pop ñaama. Won ko ñamata tesko, won ko jarata tesko, won ko ɓornotoɗa kadi tesko no waɗata ɓandu ma ndu. Wona comcol fof neɗɗo foti ɓornade, wona lacci fof neɗɗo foti wisade, wona kerem fof neɗɗo foti foppade. Won ko foti yaade e nguru ma, won parfum poɗɗo yaadude e ma, woni won lati poɗɗo yaadude e ma, won lati mo mbatta hufa ɓandu ma, ŋañoɗa, gadda e hoore ma caɗele. Isla haɗewa ɓe heddade hen. Won ɓornugal ngal ɓornotoɗa adda e ma caɗele, nguru ɓandu ma jaɓata le, walla jaɓata, comci ɗi ganduɗa ɗi gona coton. Sa ɓornima adda e ma ɗum fof ɗen. Won ɗi jaɓata, won o kerem, kono a ara tan, lorɗa ngana mi adda ma kerem e addu. Poppoɗa o hande, poppoɗa o e janggo, bisɗa lati, ñamaɗa, jaɗa ka an hankadi ko ni tan. On noon, wayi tan kono hunde orde ladde ni, yo Allah faabo. Ɗum waɗi noon ko mbimi ko, so tawi rendo fini, en pewat. So rendo noon, won ko ngakki hen, alay saago ƴeewen ngakkitinde ko ngakki ko, beele enen kala timmen, nde tawno hay goto timmani. Hay goto timmani. Ene moƴƴi mbatten haqqillaji men no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, ha tenti e rewɓe sowiɓe. Debbo so sowima, hande en ɗacci ko jogino ɗen, hanki eɗen jogino mawɓe humpitiɓe debbo so sowima, holno toppitorte e holko ɓe jarnata ɗum, holno ɓe mbaɗirta ɗum, holno ɓe ndenirta ɗum, holno ɓe gandirta gila e gite mum, ha e jaɓɓal mum, ɓiɗɗo o ne jooɗe reedu he no feewi walla jooɗaki. Ɗum ko gandal andangal. Ha hande won mawɓe heddiɓe ɗum tagi mbimi, e kala saha ene moƴƴi so en mahi dispensaire uji men en gayni, guitten nayeɓe wonɓe e nder guure men, nawenɓe e centre aji mawɗi, hay soko yontere ɓe ɓeydine heblo seeɗa e gandal ngal ɓe donno e mawɓe maɓɓe, ɓe garta ɓe kuufa cuuɗi safara men, ɓe kuufda e ɓen sukaɓe jannguɓe ɗemɗe goɗɗe, ɓe dusodira e men, beele ay gande men ɗe natta majjoye. Sa yeehi Chine, ha hande aɓe jogui traditionnel, ko rewɓe nayeɓe ballata rewɓe tokosɓe jibinde. Leyɗele arabeɓe ɗe hande ne heddi hen. Woni leyɗele Asie, ha hande hay Amérique hande wonɗo heddi hen. Mi yeeɓi de commentaire goto, debbo goto en Europe. Debbo goto Europe. O woni reedu, o wi o yiɗi ko jibinde traditionnellement. No mawɓe hanke jibiranno ni, O yiɗa yaade hôpital, o yiɗi ko jibinde traditionnellement. O yiɗi ko jibinde e mbaadi fina tawa hanki ndi. Aɗen tubakoɓe gonde fannu goto, goto so hunima hunde, heddi ɓe jaɓanat ɗum. Nde o yonti jibinde, o yeehi ko ladde, mawɗo debbo walli mo haw jibini. Goɗɗo o yiɗi jibinde koye nder ndiyam, jibini koye nder ndiyam, liɗɗi mawɗi ne haaɗi ne taari ɗum. Hol e men mo jibinaka e less lekki? Hol e men mo jibinaka e nder tiba? Hol e men mo jibinaka e gese? Won hen jibinaka koye poh poh e ndiyam. Nene ma jibinma lotma ɗo joni joni. Ɗum noon firti ko mawɓe men ɓe jogiɗen e nder gure men ɗe, nayeɓe men ɓe, mbaɗen ɓe récolte, gartiren ɓe e nder men. Nayeɓe nan ɗon, so ɓe ndendinama, ɓe mbaɗama e oto subaka, ɓe nawama dispensaire subaka, ɓe jonɗinama toon. Sukaɓe men hande gollotoɓe dispensaire uji ɓe, woni waɗoɓe assistance de, to docteur ne safra ɓe, ɓen gona e janngude e maɓɓe, ɓe dusodira. Ko joguiɗen ko wasa majjude, sabu hande en ji aduna men no telƴi, telƴini aduna men o noon. Hande en ji, sen nani wuli jaw oɗo vaccin kalateɗo, enen Afrique naɓe mbawa salade oɗo vaccin. En mbaksinto hande, en mbaksinto janngo, so eɗen nguura, so eɗen maayi, en mbaksinto. Sabu ko tagi mi wiide noon, ko kamɓe tambi safara men o, leɗɗe ɗe jaraten ɗe, leɗɗe diabète ɗe, leɗɗe tuberculose ɗe, leɗɗe tension ɗe, leɗɗe ɓernde karƴak ɗe, leɗɗe hande e sida ɗe, leɗɗe cancer ɗe, leɗɗe paludisme ɗe, siroji ɗi, pap ko kamɓe pewnata. Enen en pewnani haydara. Mawɓe men bitti ladde men, gandini en leɗɗe men, en ngari en mbi ɗum ko bolle puyɗe en gacci. Ko enen mbi ko bolle puyɗe en gacci, safara ɓaleɓe ala ɓeto en ɗacci. Nde tawno ne moƴƴatno no mbimi ni, pindina ɗen jaadene jamanu jomen leɗɗe rontuɓe bamumen, mbaɗa fedde mawnde, fedde nde jogo kayitaji, ɓe ƴeewa heblo moƴƴo wattude ɓedde leɗɗe ɗe ha dosuji ɗi mbata yaadude e ƴiƴemeje men, ɓe mbatta safrude men, en dogataɗe. Ɗon ne kadi so wonti intérêt personnel, min ko hooram tan, ngara mi jubbanma tan, mi rokkuma, njaha, so yonti mi kirti ko goɗɗo, mi bonno goɗɗo, oyo ko waɗata ko moƴƴani, oyo ko waɗata ko fewani, min ko mbaɗanmi ko fewa, bindowo aaye, wiya oyo moƴƴani, o ga wiya o ga moƴƴani, ɓe bonnita, e nje ɗum woni gande goɗɗe janani naata e men, eɗen cafrono ko janamɗe, aɓe mbaɗa en détruit, aɓe bonnira en seeɗa seeɗa ha gasen. Ɓe bonnira en seeɗa seeɗa ha gasen, taw hanki sa ɗojji tan, ɗo ko walla yelo ko ne yonanno, gawde ne yonanno, goɗɗum e goɗɗum ne yonanno. Hande bonnuɗen, ɓe ngari, ɓe bitti, ɓe keɓi ɗum, ɓe nawi, ɓe mbaɗi ɗum e nder machine ngaji maɓɓe, ciggi, ɓe pewni, mbatti diƴƴe, ɗe ko piqûre, ɗe ko jarteɗe, ɗe ko poɗɗe, ɗe ko ɗum, ɓe gaddi aɓe cafriri en kadi. Est ce que aduna? Allahu akbar. Ya ulil albab, jomen hakkillaji en to ngoni? Holto gonɗen? Africain ko ni tan ɗaccirte. Ene ama tan, ne ñaama tan, ne jibina tan. C'est tout. C'est tout, gasi. Jannguɗo mum mo janngani fof poti. Kamɓe fof ko ɓe hutorteɓe. Jannguɗo Afrique mo janngani fof poti. 1 plus 1 no foti? Holno foti? Donc, ko ɓe neɗɗo gooto. Ko ɓe neɗɗo gooto, mbimami. Neɗɗo gooto. Jannguɗo mo janngani gooto. Jannguɗo ronki fewnude haydara e nder Afrique. Ladde nani, leɗɗe nani, ronki. Ko hande pikkiraji ɗiɗo kalteɗi vaccin en mbaksinto, sabu en ngalana ɗum solution. Rafiji nana ngara, ɓe njuuki en, en ñamata, en jarata, en ɗannotako. Ɓe pikkira den, ko yiɗi fof yo won, en mbawa salade. Sa salima pikkiro, a yahata aéroport de, sa ittira pikkirde, a yahata dispensaire, a yahata hôpital, a wonat galle ma tan ndeeƴa hani ma yiɗa fof, cella yaltude ɗon. Woto ya Western Union, woto ya hay nokku, woto daloy dow goudron ni, ɓayde laamu nan ɗon dari, ene fanma, a pikkirto tan fali force. Ɗum noon ittata ɗeɗo henna geɗe, ko mbitten en koye men, ko mawɓe men jogino ko, goto fof yo ya takko ma mum. Wittay mamum goonga winda. Jaɓen rentude, gonen dental gotal, mbitten leɗɗe men, ladde men, dañen ɓeto dose, mbawen andude ƴiƴam men ɗam naati hen ko oɗo hen mboros, o mboros naate kakte men ɗe, ko o mboros yaltata e ngandiji men ɗi, ko oɗo mboros feeñi e guri men ɗi, mbawen safrude koye meɗen. So en jettaki ɗo, en mayat ko en halfaaɓe, musidɓe tedduɓe. Won ko jimmi waynorade seeɗa. Ndentuɗe bonbon ŋaji garɗi joni, walla jouet ji suka baɗɗi likkitaji. En ji won commerce goto jagga hanki Dakar. Omo yeeya jouet ji sukaɓe waɗi jus nder. Jus o ko holɗum? Yalti koye fruit alcool. Cukalel gotel yari oɗon jus walla yari on liquide. Ñalli ɗanade, waɗi ɗanade. Liquide o moƴƴani. Ndentuɗe sukaɓe e bonbon ŋaji ɗi. Ndentuɗe sukaɓe soda ɗumen jouet ji baɗɗi likkitaji nder. Onon rewɓe ndentuɗe sodde sute ngewsuji mon ɗi, woni suteji mon ɗi, ɗi mbatton e enɗi ɗi. Ndentuɗe sodde likkitaji ne nder, rokka mon cancer. Ndentuɗe no moƴƴi. Yo Allah subhanahu wa taala wallu en. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, fe jeyɓatake cellal ɓalli. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallanen musidɓam tedduɓe.